deftere kuuɗe lillaaɓe diga nder deftere saniinde nder fulfulde caka Najeriya. Kawtal fiyooɓe deftere saniinde ngal leyɗe. Ɓoggiɗin taƴay ittu ka diga dow maako, ɗaɓɓutu likitaajo. E woodi nawniiɗo. Ka o neɗɗo naa e huudankeejo imo nder artuɓe tokkuki Yeesu. O higoo yahdu Bulus lilaaɗo. Ɓe ngaadi jahaale ɗuuɗɗe nder leyɗe Eropa e leyɗe fuuna cakaari.